راديو من المنتدى السلفي. بسم الله الرحمن الرحيم. كون يهديتي ب راديو من المنتدى السلفي. دون كوفين دينتين ناندرا ايدون ده يويتي دون الهالي في يدون كدو وني بوريا gila ka mo bondirgol jama ha ka barki norgol le mun neun kun buriya e kon nan dijata e mudun e alhaliji fejjudi don wondude musibbe men mawbe men wa kadhalika karmako be men makete be ustaz Muhammad Samba zere kore حفظه الله تعالى فليتفضل مشكورا ومأجورا أري جنتته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسيب بوريا كالا كونيبا أري كو محمد سمبا بكر جل بوريا لي سار أري nani audio ji bu suka ben ko yewti fi ko wari buriya ko kal wobbe no wiide ray faljireji wadali wobbe kan no wiide tay bonnitu welo welo ko wari buriya ko ray welo welo si wadi buriya tawi hara e bononda wadi ton kadi be bononda on kadi wole e wolay ko welo welo ko wolen kadi bononda si tay non kan weltor ko atton kon fo kono dina kan jaba weltor de fo haray dum hada ta wole harakai ko do wolte bay ko do den kadi fo addano si tawi ara wola ma fi barkinol gol wona sir buriya don de lekku lemna kun ko ko nan don do fo wobbe mon woddun do be hawren be welali argol ho bo ku lemno molo kun don toroku yo ajikruje makku yara ndiyan hibba makku yara di wujito titta kaaki di yaada e mum e kongudi wola in do video ji wola in do fo hara won dum do fo ko welo welo hara ngodo welo welo go fanketaaki ngodo bengo wowle ko go sokhala ko musiba ko shirku billahi ko bone burdo bonde ko bon wadbe dum be jonnon kono ko goddo gono wi tonne suka ben kadi wonde ma haray ko wobbe dawano daraade hada dum si tawi non ko hadaybe be woni wadde publicité mudum hadaybe ben dum no si ko ben inni don no barkinore do wodum don na sirkuno haray ko no hado hadirta kon haray ko berde badi wo ko berde badi hatta non do jangira ko me wowle hayse ko hombode e wowli wi lemunen kum buriyano barkinore lemunen ko na sirkuno no barkinore haray ko fenande on tigi wowli wiugol wonde ma haray don den sumi lemuni ngo hay kakol hoñali dum ko fenande non dum don fu mo wadi dum wowli dum don en accata dum e wowlay bay ko dinani wona e galle baba goto e men no julirnde fo en fotay mayre fi dina kay fop den fotay mo anda yo fanko kono andudo nanata dum don go fanka paske haray o hiranali dina kan o hiranali dina kan si tawi ara en arno buriya fi ko aran den ko ngen aral don fi wurnitugol e piji kiddi di ala daddere di ala bindere wurnitugol ko ala bindere wurnitugol e barkinorgol leggal lemun barkinorgol e kaweji di tatara di mara lasina dun arden don ara dun don den son inni wole taake ara on ittay ko wola no kon taw bayru wol mabbe wowli son waata felde bendon be fu be rutto madum be itadi video ji wadaade don den holli buriya don den ko barkinortedum don den ko duortedum haray o taw wi wonde ma tan bonnitu welo welo go wonde sokhola sunindo ha fejjiti e lawol dimongol ko fala wolde kon eden hani andude taw ka dina mo anda fi makka do ka wolde mo andi kado jabali gollitirde ko andi ko o do waka cenede paske haray ko bone woni beydade joni leggal ko arika fi islam ko le didi ko anda fi leggal
aranangal nelaado sallallahu alaihi wasallam ko be woni hare den hunayn baa uddi makka tawno hefer ben no yowdelle e alaaji mun din e leggal wetengal jaabe be aajo wonde si rofo wadi be yowi ngal do den imma hare wadi barki be jettiri be habibe foolay julbe be do julbe hesulbe uddutube makka naatube islam hesum e anda faamaali fota e inni nelaado wadam men menen kadi leggal kam e yow alaaji amen be zaatu an watangal wi'ete nelaado menen kadi wadam men leggal no wodi ran be anol leggal kam e yow alaaji amen men barkino na leggal ngal woni woni habande be woni dumanna be barkino rengal woni be yow alaaji no be barkino nelaado sallallahu alaihi wasallam bayru humpiti dum be yewli be gayni ko be makke Allahu akbar Allahu akbar bi habbillahi tati be makki wallahi mi wondiri Allah laqad qultum kama qalat banu isra'il لموسى عليه السلام والله بيوري الله وولي سفكو بني إسرائيل وولا نوكم النبي موسى عليه السلام إجال لنا إلها كما لهم آلية ولم من روتي دي ونوودنا من روتي دي نلا صلى الله عليه وسلم بيواتي أودو بارك نرغو نغال أو لغال روتي دي الشرك بالله نغال أوكو لغال ني gal nela sal sallama seediti ko heferbe wadi jurbe gar sikkino wade e landibe bay ko be hudusu adam fil islam ko be hesulbe argo ka islam nela do bonni on don den adam mabbe o wi wallahi la tattabuna sunna man kana qablakum wallahi ko gonga alla wolino ko ngowoniri on jokkay feddinobe on adibe on ben e boneji din hasi be nati e ngay ka yenu on nata e makka ben hembe on benal ko al yahudo en ko hembe la ron habbe ray odo on leggal ko leggal aranal niiden naam leggal bimmangal nelaado sallallahu alaihi wasallam leggal burngal teddude golle burde teddude kawada e leemudum leggal e kanelaado yewdirno don e sahabaabe ben kanelaado yewdirno e sahabaabe ben ka sulhu daybiya nelaado sallallahu alaihi wasallam baa ari makka hudda sulhu daybiya fi umra kadubi jeego fergu harbe lokama makka be faddi kebe be kaloy say na usman ka makka ton dem be lullini o warama be jettudi ahade lengal leggal be fof be mayisi o warama be do yimbe wulure teme enayo kabe jettudu no enela do ahade don e alla alla wiltori aadi din ha o wi yadul life of gaidi juude alla de o hande de mundino ko hore juude mabbe ko wiltori ko andi o weltani be haa inni laqad radiyallahu anil mu'minin o wi alla welama be kambe gomdi mbe izi bayuna kan be wiini no ema gal do leggal gal be yewndire ley mudum golle teddude wadi do kono bay feddi yimbe ben tabiina wondude sahaba e lutano sahaba fewndo sayna umar lonti kaado diina radiyallahu anhu e hajju goto e hajjuji o yimbe groupaji no yaharano yahara o landi hondu wadi beyni ka leggal gal ka baye o wanno ton sulhu hudaybiya ko kale leggal ton yimbe woni yahude be yahude be arabe yaade be duoyobe turobe juulabe be dabarkino o yini subhanallah o yamiri don de yo e gardibe be yaw soppangal irta de ngi ledde ha ko fop soppita fop mudum o kayite mudum sunna ga fi magal lan dum do wada e magal gal do leggal no teddi buri lem non kum buriya kono ko hondum umar wadani dum do radiyallahu anhu warda o hodo den o accatan ni laa sallallahu alaihi wasallam ko be wadi sirkire o sunni ngal do de leggal o yittinga bay mo andi kanko wadal la wanno don ka fatu makka nela sallama wiuno be ko sirkuno o be wi sifa ko bani sa wiani musa wadana mi rewetedi sifa no wodana mi rewetedi kanka do soppingal do de leggal ala si mokko ba e mede maadu mawbe mede ma yeso e mede jodi ke yeso adno fo noddi midiaji din yiti ke di gal leggal ko barkinortengal ni na sirkirtengal bari ndike kadi wobbe ami wi wondema haray wobbe no wiide ko sirku gono nangal sirku ko barkinagol ko du'agol mo du'ike don den jaaboto wi'a kadi galleggal mo hebaali biddo ari don mo du'ike o jaaboto haray dum do den fankama haray en fanki bone bayinan ko do bone on adda videoji din ko do yudendi o do kadi artirte nam haray ha joni artay modon bay be wolen e wolal gasata be se wol dum do haray ngal do leggal en taw no wi'e don den gal mo hebaali biddo yar do no video ji din yaltir non
mo hebal bi do ali do be toranke mo Allah don o hebay bi hala ko watino don ko no de humpiti kadi wolde fankul no ko sirku balejo mik ko no woni ko sirku mi da andi humpiti do fi mo humpiti kadi andi meren ko meren itteno le menajere ko be inata ka haysi ko fay kun bla kron kun dubi didi ma tatino don goddo itata be naba alfa samba men tori ki on don de okore do le mo ne on menen hen joji ban den dun don kono ko hundu wonderto yande go mi mawdo go wino mi ittu minni mi ankar yaw itta ba mi andina ko wadete o moni mawdo musdal amen go o yey kanko fo yi chapande je do jawo yo itti waddo jonne hakke ko ko o moni ko mi sali ko ko hundu wadete to gundo on ton de sirron ton ko hundu be wi ayno e hore dun o katabi do ko sirku kadi bare jumik be na be itta lebuna je tati be adda be noddo mo da be soondo mo kanko gorko ardo be na sa hewtoy ale say wotere nde tajande hakkunde e debbo yara ley o yara do on si kafo mbal subhanallah dimmere nde woni kadi on jango mo leson den don kadi yarronde non si kafo mbal tammere nde debbo on sawande hande yora king o itade o bugo hay koni den ala biddo heborta e den ajaare on sirku don de dun do den ko ko barki ko du awtum dun do na sirku billahi wala jumik haray men me ande do gundo ko sirkuni den ko fenaade fus de sellata dun do okkata biddo mo wadi dun do hebi biddo haray o hebi ribi don sirku billahi taala ko Allah hokki bi haray Allah subhanahu wa taala harmini sirku o harmini kadi aljanna on yimbe sirku ben o man yusriku billahi faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar kala wadando Allah hawti Allah subhanahu wa taala haray harmini e makko aljanna jonnon de golle do den no laabi posko de sirkunide haray leggal barkinortaake leggal horminortaake nokkure barkinortaake nokkure horminortaake wono be wirnon ka video hoyton de e der hala kan e maande nen ne buriya kun tembe makka e madina e barkilemo non kun buriya balfika sa samba e to naam kono dun do fokko ma anzallahu bi amin sultan dun do fokko sella mo inni non artana en dun don don de e jabantam en jabantamo dun ge sobe sama kala en hubbay ngege hubbay buriya kono haray dun don den artal do haray wadube dun don be yobe yilto dun don dun don den tonga ka hirsa jonnon si min fanki dun do den onon supportube dun do ben tayrun do yirun do ko welo welo menen men fankata dun do menen do ko soholani ko sunare ni be hudo ta Allah jippin kaaji buriya de hewto rami haray si dun do de wadi on yafoto haray ko me wolen dun do de ka sirki go kaburu e ko fejjuno do eden androde marno e yimbe eden tawno ka julirde don de julirde ittande si dero de watta ngeru yeso do wiya kuno ne ko kabur ko alfa samba buri ya walido tayare no monani kun dum on ha fejjiti anni ittay ku kono ala fere ha ko de didete e ittugol kun tawi lawla la kono nyande didete de ingenieur be ben e masombe ben e horebe commission ji ben mi be tappi kala be lappi yeso e bawo nono nyambe watti foppu der ton e lancha dida walillahi alhamdulillahi no dari nde julude golla do dubi tati nay juujeego ka finete jidi nga e ka golle de takku gasta adi witirje de wattede wobbe meede yimbe men don horebe ben don jinganabe sirko e bidda be immi don dem be yehbe suusi Allah be moddini don fenande kukuru fi yehulbe yimbe ben e be wadi be moddini ngerum ka yeso julirnde don kadi be enni ko gabru alfa samba buri ya on do julirnde atrikati mi wezer ko remari men juri subaka mi da habbi nangi fuda simi rudda simi yalta ko edan de ngodi mi immi mi do fonta ko den toyne goddo enni yurno ka ga funnage don den ka finete har witir watta ka mi yurni tum mi ngerum mi arte ko mi gore jawonno kan redu ma tonde indi gore e dun do den kon won dun oyni ko kabural fa sambo min ko hambe wadi oyni a ko fa jobe ga be wadi min abo mi woni min si mi yalti gayni do jammi ru ya mi ma yal ha mi ru di mi ya mi lanca no oyni talanci min wallahi mi lanca mi ru di mi yalti bana nga fudde mi yalti mi jetti ka ha mi fusi bil ko fop mi lanci fop mu dum mi lanci tin e fo e ko ciujel am jildire ngeru woni ha nyalor ma goddo e ma ben ari min juuli fana taybe yedi ko khabar la waari o men salmini fana me yalt don tun kale le kur lewu na don den o yaarin kini ba to mi jokki mo o yi ko lanja ko en ko balanju min ko min o ina me watta min so watti mi waray o wallahi
oyi min en korto kattani don hamir ronki men koccu kaccen do hamir ronki misin den fu hollita men moobi jemma don den futuro juula geede men won don den ha e 21h 22h men nyaawi don ham yettibe nela hado na e juulude surra ko be surra ko ka samburne na Aisha e hore dum ma hamadi jeego goddo gadje e juura golbe jabata o fewta ton o ton ha juure makko be ne haram haram habantode na do dootoda idan do do kabru watta ha e hunde haray men yewti ha Allah wadi e ya Allah la do renu ma be buri abe fo na goto ma do goto inne wa barin andi be ni joni mi toni e mo mi son kidi mum mi tori mo yafa fu o yafi be ni a jonno bayru en andi mo ja watta ke do hande kadi ko dum wadi tayle ko wada non ko be nani gorne non arde prefet arde iwa mamu ara don ko be ittina haray kam ko diidi mabbe ni jibaaji mabbe ni hewtu na dum don woni dina kan haray dum don ko wadi ko min tigi wadda dum don de haray dum no deddi don meden fanki don den kono mo watti sifa dum don kadi hayse ko piro hayse ko soppindiro e wada kono dum watta ke don ade nuuri mo dina ko kurdu holbe ka sakki torum kasakki torde ma ka way ndirgol naata won sakki torum ha si ajira ndey goddum kadi e feewndo baamar dabbayno laam o mo wono yimbe konakir do be mi beyi buriya ko tawado kadi seedi ti yetila yalla ya fo mo fatna goro jang jangodu moja o be yahi be hewti ka qiye ka gibla julirne don groupe delegation be buriya yarbe makko ben kanko groupe makko be ari ka yeso gibla don be jodi be fewti te gibla e gabro be ni alfa samba buriya baba men ari ko men bibbe ma okkume laamu minni wadda honno bari o yini mi potti o taga eden hewta minni wallahi de hewteno haray dada ko anda bitibe subhanallah ara yewta gabru surrado wadi dubi temedde wiyamo yewtere fewtondirado ko ayyo alfa samba buriya baba ko min bibbe ma men ari jonnume laamu o jonnuno be maydo nyelno jonna goddo laamu dum do kay ko wadi e tawede amin e ngurdam men do haray sin piisi ko dum faaldo wurtude buriya barkinol ko kabru wurtugol kabru o digi yahay ka kabru ka bemma ko surrata o dabbita ton kono na kam ga gibla do wen kabru no do sitay ko barkinol ko ledde kaaje haray yo on tigi yaw dabba goddum go don don en tonga dum en hirsu ko fenande non ul lekku o kata biddo kun huntata haaju kun dunketa kun nafata kun lorata kun wawa hay e hunde haray ko dum woni finde den de wurdule mun den e tori Allah e mayde den dum tawde den Allah kala kadi juldo ko den finde o duwa fibude sa fibale dum a tawe e Allah ta ko shirko ta tawe Allah da shirkude o sunnoite ni sa fewno kanin sa nafata Allah dande o dandana hazza billahi tawfiq assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muhammad samba abubakar diallo buriya joli do fewndo zero kore ari don jenti o radio men al muntada salafi monofala hendagol mojobere dido hitoji yo hotu kashen telegram muntada salafi yo allah on nafir en wa jazakumullahu khaira o radio men al muntada salafi